ay hok pamno ziare alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo gonni allah joom kala taw ko jande kala juuli e bajji abdoullahi aminata ɓurnaɗo winde machallah sona tan weltare ɗum weltare en gari machallah en gaddori jaam en tawi jaam en ɓeydorimo jaam ɗum noon ganduɗa hoorema hay hunde en mankinani machallah en gaddi ganduɗa hoore maɗa jaam en tawi jaam tan e machallah eɗen beltini dendagal ceernaɓe leydi ndi e dendagal almeɓe e dendagal ganduɗa hoorema moƴƴuɓe leydi ndi en duwanimoɓe noon machallah ko weltare tan haalama yiɗɗi feewi fayidini alhamdulillah min beltima e haalama kadi rolleno samu wuuri balawan way o ko murtanaji ɗi jarode kam ganduma arani hen fo kam ceerno ko wiye luuti ɗum de luuti ɗum ko machallah kala ko duuɓa ko kun faye ko nani haala balawani ko murtanama ari hawrude inchallah wonde ɗo e gambe ñooro way awo ko pamɗa ziyaro machallah ziyaro no samodi fayidinide ziyaro waɗi fayida kadi machallah yalla nawru ɗum yeeso quoi way yalla nawru yeeso way ngal nabi ba mo yanimo nanimo quoi walla ɓuuri haala o woni ngal nabi ba ay mañu jawisu adnana fof nani mamadou lamine adnana bon meeɗani yiide fo eyyi bon kangay ceernajo o meɗandi mi yetti allah no feewi o ko yero so wollirɗo kumba yummum walla o ko kumba yummum wiyete way bon yirɗa zéro mo rayta walla malama way malama les Jamaïcains way